tagi mi, wurni mi, haa jontu mi. Mi wurde yimɓe, mbeɗa fe. Ala fof ko weeɓi fof, hay potgol ya 120 wonno, ɓe mbiɗen 30. Kilo joni sukar 500. To yimɓe payi? Ala, ala, anti yimɓe payi. Ene muusi. Kala no pinɗa, woni fof ko ɓeydi. Mburu ga joni yiyata ga. Ala, min kam. Amadal fof e aybude. Joomum o wayru ñamde mburu. An haali to woni? Ma an ɗo wonno joni joni. En da wuro yi. Wata to. Anda to woni. Woyi, woyi. Ɓennu. Non, kanko ari. O heedo désordre. Inga lawol. Ah, wa nani, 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 nani. Ah. O bama neeri ɓinngel mum ko yo ya école, so yehi yo jokkere kayi jam ne seek. Ah, te min wayi. E joni a jaa. Sa wawi nam ko yo seekata kayi. Ah. Ñun fof kesu. So yimɓe, so haɓama onon koye ngadda. Ɗum haɗi kam haɓde mo. He, heɗo, heɗo. Ah. Heɗo. Inga lawol. Heɗo mi. Hammata. Tinno hoore ma. Aɗa woni ɓoccotoral, fuuyiral, uddi hoore ma, hay goto annda no mbaɗa ni. Nan subaka law. Jangguino mono. Kaw, kelle ma lammi. So mi fiyani mi yetto Allah. Kelle ma lammi kaw. Yetto Allah so mi Kelle ma lammi kaw. Et puis haala ka yoni woto lawam. Goggo. Wi kaw kelle mum ne lammi. Woto lawam. Ew. Eyyi. Min de So ɗum ɓenni. Nan subaka. Jangguino mono. Noddi kam ɗo ko téléphone. Kanko findini mi. Ceerno amen. Eyyi. Ganda noon, école a ɓaari. Ko ɗum? Eyyi. A leeli wadde ɗum ni. Hamadal janngoyi. Hamadal ko yaade mbedda tan fijde sukaaɓe, dirde sukaaɓe pono. Pono ele tan hay goto annda. Te mi haalani ɗum ni. Kala 10 heures ko garɗo ɗo, bikam ko wujja. Kayiyam ko difta. Wuyɓe nan toon tan. Wujji, wuyɓe nan toon. So mo wujjanno ko mi haalta. Kilifa. An woni heen mawɗo classe mon e mbere. École o fof ɓe nani ɓiɓɓe ma ɓolɓe janngitta ɗo. An hersaraani. Machallah, gogo. An ñande fof Hamadal ko fijo, ñande fof Hamadal nannga. Hamadal an hol nafoore ma? Eyyi kaw, gogo. Nafoore mo ñaamde tan. On jaaraama. Kadi min, on parani yennude mi. Min, raccordation mo mbanmi o, sinno nganndanɗaa hoore ma koye Europe, tan no mi watti yoɓeede. Ah. Ñanden ɗo min jeeɓe télé, sukuñi bira Lionel Messi o, hokka Ballon d'Or laaɓi jeeɗiɗi. Min noon, min tan waɗi ɗum ɗo e Mauritanie, duuɓi jeeɗiɗi mbeɗa waɗa deuxième année. Année fof mbeɗa waɗa, mbeɗa watta. Mbabbagal ma waɗ ma noon. Ah, kala garɗo e classe, so ari, ko heen tawata kam heen. Ah, ko min tan dañi ɗo record. He, duuɓi jeeɗiɗi mbeɗa jaggi. Uddu nungu ma o. Ah, kono on jaaɗo. Min, Allah si, an min keɓoto waɗde. Mi hay min kom jawo, an ko Seydou Guleyde ɓaleejo oɗon, tottama nawma geej, ma liggo geej a ɓatma. Wallahi mi yahata. Laal leggal, yo Allah danda. An. Yo Allah danda ɓe laal leggal. École kay pare. Yo Allah danda ɓe laal leggal kaw. An, fima rana maya. Sori, ɗum jinno, ɓan woppi école. O wawi galle ñande fof ko min tan goto. So conni nguram tan, plus locciri joni. Allah tagi mi, wurni mi. Min kam kaw hande o sikkata min so yeehi Sénégal o yaade e kaari salam ngal, a faami min o accata ko mawdal. An ne fof wiya debbo ma ko reedu reedu. An ngara ko lebbi ɗiɗi, o hammari ko sawi ko kaaji walla ko beto. Ha? O ɗo hande, alsa kañum no ɓoyno ndu ɓandu so finata ko naatata leegal. Hana tamɗo hande, hande ko gonga tan yimɓe kaldu gonga. O wa joɗani tan e galle. Awa, mbatta a dugde hoore ma. Min so duhi won ko tagi ɗum dugde. Ay min? Ko ɗum tara hoore. Haal ma, ma ko diwel fof fat. Fat, fat ma haal ma. Ah, mi fadata, mi fadata. Wona kalden. Mi fadata. Mi fadata. Wona ma kalden. Mi fadata. Ngumi koye haal. Ala dugde hoore ma, ah, wona fittude. Mi fadata. Wona defde. Wona lawƴi, wona wadde haydara. Aɗa dugde hoore ma. Min. An, an kam, an, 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 a yurmata. Min ko itti kam, min kuuɗo addi kam ɗo, ɗo, min ko addi kam ɗo. Mara no mbaɗa fitta mo mballojo ma, addi kam ɗo, min ko liggaade, mbaɗa yiilo, mbaɗa dañi, mbaɗa nawta, mbaɗa nela jinnaaɓe ma, a faami? Kaw addi kam ɗo, welni haa weli, noddine noon. So ari ga, mo liggu, mo walla mi liggeyaaji ni, ni, ni. Ngarmi ɗo, ko an heɓani ɗi jamma wi kañ ko so, ko ngar. Ko liggoɗa e galle ɗo, wona liggey? Min, ah, ko liggey ko noon joɓi kam. Aɗa ñaama, aɗa yara, mbiya aɗa yara. Ko ñaami ko, min ñaami ko. Asa, ñaami ko, min sam simi suba. Heɗum kam haala ma, heɗum kam, heɗum, heɗum haala ma, heɗum haala ma. Asa, ɗum joga to ɗo kala, acca. Heɗum haala ma, koye galle o ngonɗa, a faami? Ah. Ɗo, sa ligginima kam, hoore ma ligganda. Ah. Sa ligginima hoore ma, hoore ma ligganda. Sa liggini kam, hoore ma ligganda. Anan kala ma. Ala, mi liggana hoore. Mi liggana hoore. Mi liggana galle amin. Heɗum kam. Heɗum haala ma. He. Min mi haali. Ɗum tawɗo ngol lawi galle, joni ɗo a dudde hoore ma tawa a fittana waɗama ko poɗɗa waɗde. Anan kala ma ko. Mi looɗe. Min goɗɗo, ko goɗɗum kadi kam kaalo. A faami? Min hanki joni kam jiɗɗo reseede. Masa so yiɗi waɗde déguisement, ara wiya Paul waɗ, mi waɗ. Tula Labbo so yiɗi waɗde déguisement, wiya Paul ara waɗ, mi waɗ. Fama Daado, Nene, kamɓe fof, maire Mathiane fof, hanki min kono lam gasi, min kam jimi ko rese, kamɓe fof, kaalis lam, min ñaami ngal, ɓe jokkem ɗum. A faami? Kaw ko ngaɗani ko raɓɓe jargel ngel. Ko hankirma. O wi peese. Rese, rese hankirma ɗo joni. Min resede mi yalta galle hankadi mi maayi. A faami? Ay kalisalam kadi mo ñaami o dugga ko Sénégal. Anan kalaman ko kam tawɗo galle ngol law mi tawma aɗa waɗani haydara jooɗa duka anan kalaman ko. Piya kam. Ha maaya. A fiya kam wala? Ha maaya. A gonɗa hewde toon entu entu. Ɗum yarda am tawma. Aɗa wayno ɗon jaɓɓe ɓaleeje ɗe ni. Ala kaw. Non, min tan mi maayi. Mi tan mi tawi galle duka anan kalaman ko mi tawi galle. Ah, min tawi. Min tawi haala ma hay wona min tawi. Joom ɗoɗay loɗay mi fitta jamma toyni hen. Ha ko jin jeyano gorko mi rese a faami walla na tawa kalisam ni mbaɗa hoto fou. Ɗum tan wona kam ɗo. Allah tagi mi wurni mi an jontumi. Mi wurde yimɓe mbeɗa felɗitu. Binna. Binna. Eyi, an kalde ko gonduɗa? He, woto wiyam nen na. Ko gonduɗa? Ala, min ko mbanmi? A min mi ara mbiɗa waɗma surprise, surtout mi tawɗon gelle. Hol geeɗe? O ko cousine am woni ɗo. Ko arno suudu amen, ƴetti cocci amen no galle no woppoya. Cousine fa galle? An ko garɗo ƴettude cocci, holno mbaɗe? Ƴettude cocci? Ewa. On fof on jegana yomi leli. An on ko miñam. Ay, heɗo ma ala ma, ƴeew, heɗo ma ala ma. Ay, ko yimɓe fof kala, ko yimɓe kalanno ko fof tege. Ay, heɗo ma ala ma. Heɗo mi haala ma, min mi heɗaki haydara. Mais heɗo mi ba, ay, ko wonno he, mi heɗaki. Ay, ko wonno hakkunde meɗen woni, ko wona noon ta won. Nella ƴeew, min an goto jiɗmi, an goto jogim sa oppi kam. A yiɗa yumma. He. An ko mbaɗmi? He, aɗa majji. An a ari a tawi kam mboɗo wonde miñam. Eh, oto suuf place am de, mbiɗa ma. Haala ka yoni. Ani? Ƴettu comci ma mi woppoya. Mais an jogui o. Mbiya an ƴetti tekka ma mi woppoya. Heɗirom seesam famille ma, so famille ma rek ma fam. Mi wawa heɗade. Ko keɗimami ko fof yoni. Anani? Mais okkam haala. Sa perti de, a perti heeƴere. A yaade yaade. Wona haaju ma. Eyi, min teyi damal galle amin jooɗimi. A wawa de. A lorino min ko an tan jinmi. Min sa oppi kam tan mi perdat min. A yiɗa yumma, a yiɗa yumma. Mbaɗa yiɗa yumma e. Gorko e. Sa perti de, a perti heeñere. Wallahi, jaggu. An hori noon, min ko an goto jogimi. Hori noon wonni bi, min ko an goto jinmi sa okka. Eh, non. Ay ngal keeñal, a boram. Ƴawa, an wallah sa yalti galle mo mbaɗi. Galle mo ƴawa. Ɗum fof nguur jaɓɓude bonde. Yaltu galle, ah, wallah so wonano bamma ala. Ah, ɗum tagi leegal fof yima ka ɓottere. So yiɗi. An ka ngano. Aɗa jaɓire cuɓi, ah, wallah. Eh, wallahi, wallahi a ɓuure kam leelam, wallahi a ɓuure kam. Ah, yoni. Yoni? Aw, yoni. Eh, yoni. Yoni? Joji haari de. Tello ɗo. Tello. Baaba! Baaba! Ɓocce wonde baaba. An holla ka ɓocce. Njilmi ya, njiitumi, tawmi dawle kuma godo.